holko gimmiɗen holko gonɗen e oɗo saha e kikiɗo o ko kikiɗo laatiɗo wonde kikiɗo alqur'anul karim mo ganduɗa ko on tigi wurnaɗo e nde ɗo saare Médina Gounass Allah walli en o moƴƴani en wonde oɗo kikiɗo hande kadi omo tawta e moƴƴiɗi keɓnoɗen ndi inchallah holko wonata gande men ɗo hande ko reftagol eywa alluje alqur'an timminaɗe taw ko renɓe alqur'anul karim taw noon kadi eno renniɓe on mo ganduɗa ko goto e bismu ceerno taniraɓe makko ko ɗen tigui jogiti oɗo programme hande ceerno Saïd mo ceerno Baro mo ceerno Seydou Hammat sen mbi ceerno Baro ma en duttiri histoire seeɗa ceerno Baro mo ganduɗa ko kanko tigui jeeya e adiɓe rende alqouranul karim ɗe e wuuro teddungo Médina Gounass ko ɗum wonno sababu ha Cheikh Alhaji Mouhamed Seydou radiallahu taala anhu o wi o yamirimo yo joguito jangde qouran e nder wuuro teddungo Médina Gounass ma en ma wiide hande histoire artiri en ñalawma par ñalawma ha yetti hande ko sayidi mo ceerno Baro ko kanko tigui joguiti oɗo ñalawma hande haade ɗum ma en gudditir ɗum joni duwaw ceerno Ibrahima Diallo Thiam tani sidara jaare radiallahu taala anhu taw ganduɗa omo lomti ɓesgu ceerno en mum foof e nder galle he o rokkane en duwaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم
إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باصرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. أحسنت سيدي شام محمد علي شام بيشان إبراهيم جل شام جديدو تبارك الله جارامن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. jarama seydi Ly on moƴƴi joni kadi paaɗen ko Mouhamad Ly Mouhamad Ly ne wata e makko
ha joni ko ceerno goto o ceerno Mouhamadou Souraji Kebbe jangguinowo ɗon ɗo bidal galle ceerno men ɗon ko kanko woni rettinde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. jarama seydi Ly ngandon kadi ko kanko tigi reftinnomo kanko tigi heɗannomo kanko ceerno Mouhamadou Souraji joni rawon hen ko Abdoul Aziz Diallo bisimilla ceerno Abdoul Aziz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. الحمد لله يا رام سيدي جامو باو إن جتي الله سبحانه تبارك وتعالى إن جولي إن لا مكو محمد صلى الله عليه وسلم ko wiide yo weluye Allah won e sahabaɓe makko wona e rewɓe e maɓɓe ila yawmi din. kono en duwanto ceerno men cheikhna ahmada tidiani radiyallahu ta'ala anhu mo ganduɗa kala ko majjirno en ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bal hay ko en gandano ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam saka darten ɗum to Allah addimo ko jogorno majjirde en ko hayti majjude ko en gandano ene laaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko o andini en ɗum ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. en duwanima en jettani seremɓe men wasailuji men fof ayetti ceerno men cheikh alhaji mouhammad ibne said radiallahu taala anhu mo ganduɗa hay goto wawa haaldude darde mum e golle mum e holko wonno mission muɗum. eɗen duwano ceerno men mo nguuruɗen hannde o ceerno men ceerno ahmada tijani mo ganduɗa eɗen ñaago Allah subhanahu tabaraka wa taala nde ɓeydentamo cellal e sembe e hattan juutno nguuram ɗan juutɗen heen kono kadi naftoroɗen. so yimɓe ɓenni ko yafnade ɓamtude sawtu mum e oɗo hadara mo ganduɗa ko hadara keeriɗo sabu ko hadara alqur'ani al azim al karim. enen fof rendini en ɗo ko deftere Allah nde. deftere Allah nde noon ko kayre woni fofof kayre woni fofof ko kayre woni kadi fofof. ko waɗi nde ɗen naata e mbundi yewtere men en jettani Allah ceernajo gonɗo sababu rendugol men ɗo hono ceerno Saïd mo ganduɗa so tawi woni no dawol yo en kaal e makko eɗen mbawno ñallude haalde e makko pinen dawten hen pinten kadi dawten hen taw kala ko kalɗen hen en deftata hen tawa kadi ala ko kaleten e makko so wona ko neɗɗo fof yiɗi haale e mum ceenti noon kadi so tawi ko haalte ko woni goonga. eɗen gande makko ko ganduɗa eɗen ñeha waade noon sen kaali ɗum kadi kala mo waya e noon eɗen ñeha waade noon kala baaɗo noon kadi ma yettu Allah kadi ma yettanmo Allah. andirɗemo wongugol andirɗemo laabde reedu andirɗemo wondemo moƴƴo andirɗemo wonde joom himme. dendagal jikkuji juulɗo eɗen gandi ɗum e makko dendagal no neɗɗo wayata wiye ko ni juulɗo moƴƴo wayata eɗen gandi ɗum e makko. ndege noon so tawi Allah teddinirimo oɗo kikiɗe gonga ko l'islam fof teddina kono noon koye inde makko ari juulɗo fof weltanto hen Allah yetta hen Allah yettanamo Allah yettiramo Allah. eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu ɗum ɗo. sikki ala no kewɓe wiide ni kala mo ene walla diine fannu fof mo mbawɗa dadorade andu ɓuuri wonde priorité ko waɗude deftere Allah nde. kala mo ene walla ceerno kala biyeteɗo ene walli ceerno so tawi kay ko gonga haalete woni hoore walluɓemo ko walluɓemo deftere Allah nde no jangguira ɓe woni koye ɓe woni arme makko ko ɓe woni walluɓemo ko ɓe woni sehilaɓe makko ɓe woni ɓe o miijoto omo dooni fof kono ɓeɗo noon eɗen jiiya e keerimi e nder on ɗon ɗo mo duwanto julɓe fof. so ɗum ɓenni wiya ñalawma o mawniniramo teddiniramo ko kaw Alaji Ablaye Wole Ndiaye sikki ala so tawi ka duttittoɗo dow so tawi ballal julɓe ene haale ciftorowo julɓe ene haale balluɗo julɓe ene haale sa ngabbi dow ciftora sahabi yankine laaɗo sallllahu alayhi wa sallam biyeteɗo Uthman ibne Affan radiyallahu taala anhu ciftora kon Abdourahman ibne Awfin en radiyallahu taala anhuma. ɓeɗo ko kamɓe gonno semme walla eɓe jeeyano e sembeji ɗi Allah sembiniri nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama. sabu ko wiyete diina ko namdi ko gueɗe kewɗe
kala hen jontugel so tawi ngel arani tan ay yiyat ko yahata ko laƴa walla tarda Allah noon kala ko rokki jiyaɗo makko kala ko rokki nelaɗo makko o addat ɓe enen gona less nelaɗo o ene tindina wonde ɓen ko kañum en donti nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam to rontuɓe nelaɗo sallah sallam ne jiile noon aruɓe cheikhna ahmad tidiane radiallahu taala anhu mo bonetake hen e nder ɓen aruɓe cheikh tidiane radiallahu anhu so rontuɓe nelaɗo ne jiile ceerno men e seerenɓe mum radiallahu taala anhu ɓe bonetake hen Allah ko teddinɗo cheikh alhaji mouhammad ibnu saïd radiallahu anhu Allah ko balluɗomo ko suuɗi e ko feewi ene wallamo seerani ene walla ha yetti e ñallugi hande ngue Allah ene wallamo kono noon mbiɗen teddinira nde ɗo jonde ko gooto e almuɓɓe makko gooto e ɓesgu makko gooto e hiramɓe madina gounas daraniɗo madina gounas jiɗɗo madina gounas yo garɗu madina gounas yo faɗɗu madina gounas yo ɓur madina gounas yo nane madina gounas yo ande madina gounas yo tine woni ka obla walla yeey siki ala ko nani madina gounas ko kay ene anda nani madina gounas ko deftere Allah e sunnanelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e laawol cheikhana ahmad tidiane radiallahu taala anhu kono ene jogii ko sinkata deftere nde ene jogii ko sinkata sunna o ene jogii ko sinkata tijaniya o Allah waɗimo o jeeyaɗe cinkirɗe kanko ka Abdoulaye walla e kestitinirɗe e oɗo jamanu ɗum ko Allah waɗanimo noon eɗen jettanamo hen Allah eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓeydamo so tawi o haalama noon o yettanama Allah o yettirama Allah kala mo Allah luɓori hunde kañum ene foti heɗade no feewi no feewi no feewi no feewi bada audu billahi min alcheitan arrajim Allah ene wi subhanahu wa taala wa anfiqu mimma jaalakum mustakhlafina fihi onon ɓe Allah rokki yaajede onon ɓe Allah luɓori wonko o fawe juude mon nafqe ko lomtina ɗon e mum ko sabu ko on lomtinaɓe on jeeya ndeke ko noddaɗo kadi ko yimirore kala mo Allah newnani wawde wadde nden yimirore e ndu noddaɗo sikki ala on julɓe eɗen mawni jortoto Allah wonde Allah wattimo ko e malaɓe ko Allah wi noon Allah wi en nokku goɗɗo wa anfiqu mimma razaqnakum onon ɓe min pawi e juuɗe mon hunde min ɓurni on e dow yimɓe ɓe on ɓurani min jañani on e ɓural amen ɓolal e karensiyagal amen nafqe min qabli an yatiya yawmun ko adinde arata ñalawma ay o wiyani an yatiyal yawmu ala yatiya yawmun ñalawma mo anda ñalawma o anda holno kewantama an yatiya yawmun on ñalawma noon la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a ñalawma mo cihilagal nafata ñalawma mo intervention ala sa yi qur'ana ene wiya neɗɗo yo nafku jawdi mum ko adina ñalawma mo bay'u ala ñalawma mo intervention ala firti ko hande intervention ne nafa wonto neɗɗo ɓiloto o nodda o waɗa intervention tawi ko ñaganede o ñaganimo ɓilto tawi ko wadde jawdi o waɗa jawdi ndi o ɓilto kono Allah wi ñalawma ene ara ñande mum ñaganede ala yoɓanede ala hay goto ɓiltora ko ñande mum sonama Allah ɓiltuno guila ga in yate yawmun la bay'un fi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humu zalimun yo Allah danno ene ɗum Allah waɗimo e nder ɓen ɓe ganduɗa ko cinkal men ko faaro men ko faaro l'islam fof tenti tijaniya ko ɓe tenti enen madina gounas naɓe wiyete madina gounas no mbiɗen ɗi ko deftere Allah nde e sunnanelaɗo Allah sallah sallam e lawol cheikh nam tidiani so wiyama deftere Allah ɗe mataw se jangguinde kay ko ha mbaɗen jimiroje Allah ɗe ceerno darni wuro ngo woni ustita ala taqwa wuro ngo worgina e kulol Allah ngo worgina e deftere Allah ngo worgina e yimirol Allah jamaji ɗi darna ceerno diidi jamaji mum waɗi leeɗe mum tawi ko ha sunna golle ha ɓurana jegge Allah ene wawno addude goɗɗo o golliramo golle ɗe kono Allah waɗani noon ceerno kay wona kanko goto jogui wona kanko goto woni e nder julɓe he joguiɗo jawdi o ɓurani fofof en o wonani caggal ko lombiɗo kono noon Allah eltimo yo ar o walla en o heɓɓito ko ceerno yahata ko Allah wurtimo o darni jumaji ɗi o mahini e jawdi laamdi o sinkiɗi o ñariɗi kala jiyowo ko yooɗi welto jiyowo ko feewi welto so tawi fawi e yitere mum ma yettu Allah yettanamo Allah yettana ceerno Allah anda nde ko ceerno yahatno ko yanani ko ceerno yahatno ko woni koye continuité ha joni so tawi jama haalama dudal alqur'ana haalede saabu ko jangde tagui yimɓe ene jaaha jama ene juuloya wonde nde kaɗa wawi wiide woni priorité ko dudal adi hay jama
sabu ko ma yimɓe janga ganda ko Allah wi ganda ko Allah haɗi janga jamiroje Allah janga fof nde wona so tawi jeehi jama moƴƴina ko noddirano ko so tawi en jangani sen jeehi jama ala ko mbatten ɗum waɗi eɗen jiya kala nokku mo jangde nakki e mum hayso jama darnama ka sinkama ka fewnama yahoɓe nder jama to ɓe nde wonno ala ko ɓe nawri toon ɓe ngala ñooɓari jiya jama ka cabbi tawma toon ɓooƴe nduure tawma toon seegol wuti tawma toon firti ko haade neɗɗo ne yahata jama yata ko heblanima ko yahante jama ko a naworta ɗum toon a tawata ɗum toon a nawortu ɗum wadde duɗe ɗe ɓe mbaɗa kesiri natta ko ceero darunoɗe kono noon ɗe mbatta e sifa mbaadi kesiri hannde hendu ittata en ɗon jangol ittata en ɗon togo ittata en ɗon nguleyki ittata en ɗon alhamdulillah rabbil alamina goto fof ene fawi hen jiɗi muɗum ko yanti hen ko so tawi yimɓe jangi nandi diine l'islam o heddi ko yaagol jama neɗɗo wawa yaade jama laaɓani nokku fof ƴeewana no heɓiri ndiyam ɓe gasana forage uji ɓe gasana boyɗi wadde ndeke firti ko cohluɗen e diina ko woni complet hande timmi goto fof ene wawi yaade jangga ya salli fof faye jama juula tawa baraji ɗi no nelaɗo sallllahu alih sallam winoyi man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna nelaɗo sallah alih sallam o wi kala mahanɗo Allah jama Allah ma mahanmo galle aljanna o wi noon ko jama gota kiba noon mahanɗo Allah jamaji limtinɗi tawi kadi koye oɗo nokku ay wadde moƴƴere ene moƴƴi e kala nokku waɗande yimɓe moƴƴere ene moƴƴi e kala yimɓe kono woni e nokkuji kadi wadde ɗon moƴƴere ɓuuri heerade e jiwnude ɗon yaha waɗ ɗum banggue goɗɗo ko bil aksi kadi bonande ala to yimira yo waɗe ala to newna yo waɗe kono nokkuji mbaɗini senade kadi sa waɗiɓe bonande kadi a sowante gila woni so tawi bone waɗama ɗo jomum sowante sa waɗi moƴƴere kadi ka cowantel alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum ɗo fof koye Allah rewni ɗum e makko e muuyo Allah e moƴƴere Allah rewni ɗum e jungo makko o waɗi ɗum woni cinkal meɗen alhamdoulillahi rabbil alamin en jettanimo Allah en jettirimo Allah oɗo kikiɗe weltare mawde hannde oɗo kikiɗe joɗade hen walla darade hen ɗo e legal neere tawi wala ko woni sababu mum so wona alqouranil karim moƴƴere makko baawal makko kaaray siragal makko e giɗgol makko e alqouranil karim sabu ko hunde mawde fonde teskede kadi fonde ñiheede fonde ñimtinede mbiye kala sahaɓe haala ɗum makko kono sababu so tawi kawgelaji qouranil karim ina mbaɗe e nder leydi sénégal dental fof sénégal naɓe jooɗo wiye madina gounasnajo ala hen taw ko sénégal na fof jooɗi Allah walli en e darde makko o woni sababu ha lawol gotol kam o nawi ɓiɗɗo madina gounasnajo yeehi ari jeeɗiɗi walla jeetati so min jumani ene heewi siftinde ɗum e kala saaha so tawi rendoji jooɗima mi siftini ɗum ñanden e inde miñam Alaji Sideman golɗo Dakar o tawi yondaɓe hewɓe en tawtora seere men ɓe fof ina tawtora lamɓe kadi ina tawtora mbimi wonde so tawi ɓiɗɗo yontama e leñol so neɗɗo walla ɓiɗɗo mon yontama e leñol poɗɗon ko nangande jontaɗo o ballonmo o yaara yeeso so ɓiɗɗo barkini walla dañi ngalu e nder leñol poɗɗon ko walludemo o ɓeydo yawde yeeso o ɓeydo dañji so ɓeydima dañji goɗɗo ara caggal makko ɓeydo dañde goɗɗo ara ko nden faaro gandal ngal leñol ngol leydi ndi yarata yeeso nokkumen yiru noon baɗol makko so tawi walli en neɗɗo goto yeehi hitande nde ɗo Dakar walli en ɓesgu men yeehi enen fof ndenden gonen haɓɓere wootere ndewen e feere nde o rewno nde e miijo ngo o rewno ko e yidde nde o rewno nde e needi ndi o neno sugo ha yetti ɗon hitande wonde goɗɗo ara ha hankadi Madina Gounass-Naɓe mbatta limɗede laabi kewɗi e ko wayno kaami ɗum ɗo Sideman Golo ɗo mbimi so tawi communication e Madina Gounass welma mettuma e Madina Gounass ko Allah rokkima Alaji Abou Ndiaye ndemmi hen sukaɓe noon oɗo miñam Alaji Souleymane Gollo koye mabɓe jeeya min jogui hande capanɗe jeeɗiɗi e nayi rewɓe cagalam so tawi hande nde ɗo jonde jooɗima jagorɗo jooɗima woni ministére jooɗima député jooɗima o conseiller jooɗima maire jooɗima ceerno joni so ɓiɓɓe ceerno ngadi jooɗade mimi yettata Allah mi welto mi wi on noon yo nduwono kam nduwonoɗon mo nduwonoɗon goɗɗo e goɗɗo kala ɓennuɗo malle ɗum yaara yeeso wotto kelen koyɗe mum sen koli koyɗe makko goɗɗo yettata kom nden ko less tan paate
mbiɗa rokka ɗum ceerno Maro mbiɗa wiya on feere nde o rewno haa ngol laawol gootol ngol daña innode ceerno ngol lessinee mawninee ɗum ɗum ten jonnon mo heen cembinan mo heen ngaron haa e galle makko mballon mo heen woɓɓe ngara ñemmo ɗum kono ɗum maayi waddira wane araani waɗi sika kadi waɗ ɗum ko ustare men kala ko ɓiɗɗo Madina Gounass naade waɗi sono yooɗi ke ene yaade e yamiroɗe ceerno yo ɗum walle ɗum woto ɗum yaaro caggal min kam e sagam ko kala ko Madina Gounass towiri yo yaaro yekko to yaade caggal woto wiya meeɗi wonde haaɗi ɗo ceerno tinno e nder dinnaade mo wuuri kadi min nani suko goɗɗo min nani kadi sukaaɓe woɓɓe taw ɗum tudde heeso hawre wiyode jomiraɗo caggal ɗum min weltima ka Ablaye Wole Ndiaye wi on weltima o weltima e oɗo ñalawma nde o ari ɗo ñanden enen fof en nani ɗum ɗo wona ko heski e makko ka Ablaye Wole leyɗele 37 kala leydi ndi o naati galle makko nan ɗon kala leydi ndi o naati ko président de la république jaɓɓotomo ɗon ɗum ko Allah rokkimo ngal teddugal waɗi ɗum ɗo wona ko haayi kanko ka Ablaye Wole kono noon o tini ngal ɗo teddugal o haalima ceerno Seydou An o wima wonde a jarama e teddugal mbaɗanɗamo ngal e wadde ñalawma alƙalil kadi en ginna hen inde makko ɗum ko ɓeydare makko omo wiya on noon omo anniyi jagande o e ko ɓuri ko jaggatno on so tawi o waɗi duɗe kewɗe o waɗi jamaji kewɗi o waɗi jumaji kewɗi ɗum ko yettere Allah o wi so Allah jaaɓi kala ko wonno e nde ɗo hitande wondidemo woɗɗo ko ɓurɗum so hawre welede jomiraɗo o walli noon o walli ceerno dental ngal ɗo ɗon ko yiiru hen jama ka kanko waɗi dural ngal legal ngal fuɗɗino kanko jogui oɗo pawe kanko waɗi caaliki kanko waɗi eko nandi hen waɗi ɗum kanko o ko parnoɗo dental ngal ko naftuɗo kadi ceerno ballidiɗo ceerno so Allah jaaɓi minen noon koye maccuyimon tan min mbiya tan Allah jarama on jarama min beltima ka Ablaye Wole weltima mi sakkitoroɗo fuɗɗorimi ɗo kala jontaɗo e Madina Gounass kala jontaɗo e lelel ngol yo hollo ɓeyɗo yaade yeeso koyɗe mum mbasa heɗede walle goɗɗo e makko Madina Gounass ɓamɗo yaada yeeso kawren gonen gotum jiiɗen juma e baba Allah jarama on jarama Alhamdulillahi rabbil alamin enen fof ko jonde weltare joguiɗi en ɗo jonde alqur'an eɗen jettira ɗum Allah tabaraka wa taala eɗen juula e nelaɗo makko seydina Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin ñalawma o ko ñalawma weltare ɗum ɗo ko neɗɗo famɗi gomɗingol Allah fof e ko famɗi yidde fof so yi ɗum ɗo weltoto tawa ko julɗo ko loƴi e liman fof so yi ɗum ɗo weltoto sabu alhamdulillahi rabbil alamin ñaagui Allah noon yo Allah naw ɗum yeeso yo Allah ɓeydu ɗum e moƴƴere e dendagal baniyeji ceerno Saydou yo Allah ɓeyda mo moƴƴere yo Allah ɓeyda mo newuya eno waɗini ko waɗata ko ko Alaji Abou haali ko ɗum kam sikki ala enen fof ko noon mbaɗen kala mo jiiɗen ene yaaha eɗen dolna ɗum e fodde meɗen ɗum enen fof ko noon mbaɗen mo jiiɗen ene dari ene moƴƴina fof eɗen gondini ɗum e anniyaji men eɗen gondini ɗum e dowuji men eɗen gondini ɗum e ɓeydude ɗum fodde ko mbawɗen e konguɗi alhamdulillah rabbil alamin hendu wallitiɓe saw o ñaagui en ɗo ko noon mbaɗen alhamdulillah rabbil alamin en jettiri ɗum Allah ko noon kadi foti wayede moƴƴi ko kala ko yiya ene moƴƴi sembine dolne walle beele ɓeydo yaara yeeso en jettiri ɗum Allah noon en bettorima ɗum no feewi aywa ɗuɗal ngal ceerno Saydou ala ko min kumponiri hen ala ko waɗata hen ko haalnani kam emin ballodira hen e feeje emin ballodira hen e dendagal gueɗe hay ɓe almuɓe reftiɓe ɗo ɓe nde ɓe ndeeni o addani kamɓe yoɓe keɗane to yimɓe tensiɗaji keɓɓe alhamdulillah rabbil alamin ɓe keɗana suuraji moƴƴi ɗigguɗi ene hewno almudo so reeni taw suura ka e ka ɗiggi kono ka moƴƴani nono ɗiggude e moƴƴude ene serta ɓuuri hewde ayi almudo ene reeni suura ne ɗiggi kono ka moƴƴani kono kamɓe noon alhamdulillah rabbil alamin suuraji ɗi tawa ko ene ɗiggi kadi ene moƴƴi ɗum koko yettirte Allah ko yeru mo yimɓe mbawata ƴettude kutoro nde rende taw suura moƴƴani addata ko tampere wonde ko ma refte ene moƴƴitine kono arde ene reeni ene moƴƴi noon ɓurata moƴƴude kamɓe fof min keɗanimaɓe wona tan kanko tan janggini ɓe yiɓe ndeeni yimɓe ne keddi hen no wowi waɗede ni ala o adduɓe ɓe keɗana kadi ɓe ceedana wonde ene moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin ɗum kadi ko yeru mo ganduɗa
mo waɗi mo heewɓe jannginoɓe nan ɗo mbaɗata yeru mo ngannduɗaa ko noon ɓuri wonde moƴƴere ko noon ɓuri wonde nundal sa janngini ha reeni totta goɗɗo heɗo keɓa heen seeɗan faagal naam won wannooɓe noon noon ko wayno jibiyaya meeɗiɗo jannginde almuɓe ha reeni ɗum nawani ceerno mahamoudou sall heeɗi ceerno boubacar thiam meeɗi wadde noon jannginin almuɗo ha reeni o addani min kadi jaɓirmi censilaji keɓe yo heɗo ko hunde haalirte ko beele yimɓe ɓeydo kadi wattude ɗum haqqille yo Allah wallu en heen gueɗel gonngel ngel kamɓe almuɓe reftiɓe ɓe kamɓe tatoɓe heen ɗiɗo ne janngi fatiha mbi bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin goto o wi bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin geɗɗiɗe fof eɗe celɗi kanje ɗiɗi fof eɗe celɗi eɗe moƴƴi kono noon si wiide bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi tawa a wiyani bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wonko woni e ɗum e ɓural ko ala e ɗum to wonko woni e ɗum e ɓural no feewi ko ala e ɗum to ɗum waɗi yimɓe ne kirjine yo janngiran noon wiide bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillah hadis ene heen cheikh nam tidiane ne haala hadis o e jawhal maani ko hadis mo jettiɗo e makko e nokku no feewi haɓruɓe hadis ɓe ne keewi kono kala kabrowo wondata wiya billahi l azim kaari wi kam billahi l azim kaari wi kam billahi l azim kaari wi kam ha yetti nela sala sallam nela sala sallam nde haalata nde kañum ne wi billahi l azim jibril wi kam jibril ne haalata nde wi billahi l azim israfil wi kam o noon ko jibril tan allah kono ɗo rewol israfil on ne wi ko billahi l azim allah wi allah kadi nde haalata wi ko wa izzati wa jalali mi woni teddugalam e manngal kala mbiɗo jannguɗo fatiha tawno ɓe janngiri fatiha ko bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin taw o foofani bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin taw ko nden o foofoyta o waasi tajje hakkunde mim arrahimi e alhamdulillahi o allah wi wondi teddungal mum e manngu mum o ko harmini tew mum natore jemmu ɗum ɗo waɗi woni fayida sen teskima bandaji ɗi wonɗo ceerno alimam seydi haala ɗum e bandaji defte tafsir ɗe kala deftere tafsir nde ƴewɗa saali jusol awwal o ma yi ɗon hadis o omon ɗon winda kanko fof wona hunde wirnide koye boowal woni waɗi ene jaa e fayidaji jangde he so jomum ene janga e wonande enen kam tawmi en naniri ni eɗen fiɓiri ni jangirde ɗum almuɓe ɓe jangirde bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ko hunde teskinde to banggal men e to banggal ceerno en eɓe teski ɗum no feewi ɗum waɗi eɗen findini e ɗum eɗen belti e ñalawma o eɗen wi eɗen jaafini alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim